بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل لخوف ضر أو عدم ماء عوض من الطهارة التيمما، وصل فرضا واحدا وإن تصل جنازة وسنة به يحل، وجاز للنفل ابتداء ويستبيح الفرض لا الجمعة حاضر صحيح. فروضه مسحك وجها واليدين للكوع والنية أولى الضربتين، ثم الموالاة صعيدا طهرا ووصلها به ووقت حضرا. آخره للراجح آيس فقط، أوله والمتردد الوسط. سننه مسحهما للمرفق وضربة اليدين ترتيب بقي. مندوبه تسمية وصف حميد، ناقضه مثل الوضوء ويزيد. وجود ماء قبل أن صلى وإن بعد يجد يعد بوقت إن يكن. كخائف لص وراج قدما، وزمن مناولا قد عدما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, yettori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo fii dambugal taamamuyee, ɓay o yewtii en fii salligi on, e ko bonnata salligi kon, o yewtii en fii lonngal ngal. Jooni non mo addude ɗo ko lontotoo ɗin ɗon ɗiɗi si tawii feere majji heɓaaki. Ko ɗi, maa ko ɗi waɗirtee kon heɓaaki, ɗum ko ndiyam. Si tawii ndiyam alaa, haray on tigi waawataa salligaade, o waawataa lootaade lonngal. Aha, ndiyam ɗam no woodi, kono cellal alaa. Imo toŋanaa gollitirgol ndiyam ɗam sabu nawnaare nden. Ɗo kadi, haray o waawataa salligaade, o waawataa lootaade. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala ɓay ko yurmeteeɗo, o waɗi ko lontotoo ɗin ɗon ɗiɗi. Ɗum ko taamamuyee on, attayammum. Attayammum, taamamuyee, ko haala Arabu, tayammama, yatayammamu. Attayammuma huwa al-qasd. Ko faandaare. Ana atayammamu jihata Kindiya, masalan. Miɗo faandi, miɗo yaarude telen Kindiya. Ko ɗum ɗo woni ko haala Arab, so woni attayammum, ko faandagol, ko fokkitangol, ko fewtirgol. Jooni non, ko honɗum faanda ka dambugal ɗo, ka istilah maa ka shar, huwa al-qasdu ila as-sa'idi, wa darbul yadayni fihi, wa mashul wajhi wal yadayni bi niyyati at-taharati. Ko faandaa ɗo taamamuyee on, ko fewtugol ko woni ka hoore leydi ɗo. Lappa ɗon juuɗe mum ɗen, ma agga, ñoƴƴa ɗon juuɗe mum ɗen, fitta ka yeeso, fitta kadi ka newe juuɗe, tawa ko on tigi faandi e ɗum ɗon ko laɓɓintinnagol. Ngal dambugal ngal ɗo woni ko faandaa. Allah subhanahu wa ta'ala no yurmin mofte Nelaaɗo ɗen, no yiɗi ɗe, no hoynani ɗe. O waɗi leydi ndin, kala wo ka waktu heewuma. Si tawii juulirde ɓattaaki ɗon, ka wonɗaa ɗon juulu ɗon. Ko e njaare wonɗaa, ko e leydi, ko e hoore maayo, ko e hoore ɗaggal, ko e hoore bente kala wo ka wonɗa. Si tawi ko ɗon a wawata iwde ɗon, waktu on heewi, juuli ɗon. Ɗano maaki, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Allah waɗani mi leydi ndin fop juulirɗe, o waɗani mi leydi ndin kadi laaɓal. Ɓeya luttuɓe, ɗiya diinaji luttuɗi, ko ka moƴƴinaka Allah rewete ɗon, ko ɗon tun wawata rewde Allah. A rewatamo nokku goɗe, ka église ko ɗon tun. O waɗi leydi ndin kadi ka yurmingol en, wonde si tawi ndiyan heɓaaki, leydi ndin lontoto. O ɓeydoy ɗon wonde si tawi a heɓaali leydi, a heɓaali ndiyan, ko selli kon, juulirno. Allah subhanahu wa ta'ala mo yurme, mo moƴƴi e meɗen, moƴƴi noon. Ɗum ngal dambugal ɗo, ko ɗum ngal ɗo wonde nge janngude ɗo. Jooni noon o tamamuye ɗo, ɓay ko newe kani ko hoyna ɗum, ko exceptionnel. Ɓay ko exceptionnel, ɓe wi ko gollitirte ko beru ɓay feere ala, yani ko ɓay ala no waɗe, jaɓe ha heɓe no waɗe. Ko ɗum waɗi kamɓe Malikankoɓe ɓe yaari, fayda jumhur en ɓe yaari wonde o tamamuye, oɗo ko utilise gol nde wotere ɗum, puisque ko exceptionnel, ko ɗum waɗi ɓe inni kanko o townitata tayre nde. Ko woni tun ko porte sortir, fii no wawa waɗirde julde nde, no wawa waɗirde ngal dewal ɗon. Ko ɗum sa a waɗi noon tun haala lanni, i wi kadi. Ani ɓay ala no waɗe, yo jaɓe ɗon, ber ɗum ɗon tun. Ɓe inni at-tayammumu la yarfa'ul hadath. Sifanto en ɗum ɗo. O wi ɗo, o wi faslun li khawfi durrin. Sabu hulugol lorra. Hulugol lorra, maana ko hulugol nawnaare nde wondi e muɗum, si on tigi salligike, nawnaare nde ɓeydoto. Ɗum no ko hulugol lorra. Ma nawnaare nde ɓeydataako, kono cellal ngal neeɓoya si ngal ara. No gasa si on tigi alaa salligodude e barme on, no gasa e nder yontere hara selli. Kono so salligodi e mum, no waawi wonde jontere hara sellaali. I ta'akhurul bur. Ɗo kadi ko lorra. Ma on tigi alda e nawnaare, foti kon imo inna, si a salligike tun, ma sa memi ndiyam fewndo ɗo, a nawnay goy. Yani huduth marad. Wa imma li khawfi huduthi maradin, aw li khawfi ziyadati maradin, aw li khawfi ta'akhuri bur'in. No fof ko dur. Lorra kan no naati nder ɗo fof. Ta nawnaare nde alaano ta nde waɗa. Ma ɗum nawnaare wodnonde ta nde ɓeydo. Ma ɗum nawnaare wodnonde ɓeydataako kono cellal ngal neeɓa e leeta. Ɗum ɗo fof himo on tigi no newnana ka on tigi taamo. Ɗo ko sabu goo. Sabu ɗimmo on, aw adami ma, ay adamu ma, adamu, aw adami ma in. O itti hamza on, fiyo njuɓɓudi gimol ngol, ɓay ko attayammuma, o addi ɗo adamu ma, ko adamu ma in. Ɗum no sellira noon, ka wasnu, ka darura shi'riya, fiyo gimol ngol yo ngol feewu, no waawi montugo yoga e karfeeje konngol goo. Aw adami ma in, ma ngal ndiyam. Ko ɗiɗo sabuuji ɗiɗi waɗata haa neɗɗo on wi'e yo taamu. Ko in ma ndiyam nan alaa. Si ndiyam alaa, ko noon tigi watta. A hutorta hono de alaa. Ɗo on tigi no newnana taamagol. Ma hii ndiyam ɗam hiɗam woodi. Kono on tigi wata ɗam hutorde no siforde noon naani. Ɗon kadi mo newnana taamagol ko ɗiɗo woni sabuuji ɗi waɗooji haa neɗɗo on o taamu. Angal ndiyam ɗam no jogii mbaadiiji. No waawi hara aslan ɗam alaa fes, woodegol ɗam alaa few. No waawi hara hiɗam ɗon, kono a waawataa ɗam huutorde. Jooni, hino ndiyam ɗam ka robine ɗo, ka pompe. Kono no soka. A waawataa yiltinirde. Aɗa bo goron ɗon ferma. Hino ndiyam yo, kono junngo memata. Ma hino ɗam ka koloyru ɗo, kono ko ƴawnire alaa. Imma hino ɓoggol no woodi, kono miran hun ka humete ka ɓoggol ko ƴawnoya alaa. Ma miran hun kun no woodi, kono ɓoggol ngol alaa. Fof mum a yurnoto yiya ndiyan ɗan, yitere yiyay kono junngo memata, ɗon kadi kontaama ɗan alaa. Ma a hino ɗan ɗa, kono goɗɗum no lombi hakkunde ma e majjan ɗo, ko tawata a suusata rewde ɗon ko. Hino fintori ka waali, hino ndiyan ɗan ɗa, hino diiden, diidun kun na reeni kun. Kono hino fintori kadi ndi waali hakkunde ɗo. Ɗon kadi no waawi si ɗan alaa. Ma ko piyowi ngin lombi hakkunde ma e ndiyan ɗan. Ma ko bandi no bandi ɓen no hakkunde ɗo, hiɓe jogii pinka. Hiɗe habbi, ɓe habbi yahoo ɗon, ɓe waɗa mo ko boni. Ɗum ɗo fof ko holli ndiyan no woodi yo, kono no woodi alaa. Ma ndiyan ɗan hinɗan ɗo, kono na an jeeɗan. Jeeɗon inni ɗan ɗo no min mi newnantaama de, min na mi julɗo. Julɗo salligata ko ndiyan am. Yeeyan awa, mi yeeyata kadi. Ma mi yeeyay, kono hotto prix, fii wota soodu. En ɗo ko, in ɗo sachet on koya e, kono ko 100 000 francs mi yeeyata ko. Ɗum ɗon fof ɓe waɗi détail ji ka defte ɓe, ni si tawi no satti haa feƴƴiti. Accu ɗon, ɗum ɗo fara e konti alaa. Yo on tigi taano, on tigi juula. O wi ɗum ɗo fof, awwid, lontin, ta'wid, ko wattutugol. Wattutu ɗum ɗon, mirsondirtu ko wiyata mirsondirgol. Mirsondir ɗum ɗon, min at-taharati, immorde laɓɓinorgol ɗum ɗon, at-tayammuma, tamamuye. Jooni, ɓay tun ɗiɗo alhaaliji ari, jooni wattutu laɓɓinorgol ndiyan ɗan, laɓɓinorgol tamamuye. Jooni non a laɓɓinori ɗum a taamike. Ɓay a heɓaali ndiyan ɗan, ma a heɓi ndiyan ɗan kono huutorgol ɗan addante lorra, a taamike. O tamamuye mo taamiɗaa ɗo, ko honɗum waawuɗaa mo gollirde? O wi, "Wa salli, juulir on tamamuye ɗon, fardan, farilla, wahidan, gooto." Hay si tawi ko farillaaji ɗiɗi fewndiiɗi, ko renndingol futuro e geeƴe, ko feeñi ɗo, kon o wi kanko ko ɗum. O wiya tamano futuro on juula, yalta tamano ɗa kadi geeƴe ɗen naata juula. Ɗum ɗon ko riwaya goɗɗo goo e nder madhab o. Riwaya goɗɗo goo wonde si ko waɓutuuji wonaade e hawteede, ko ya gayno oɗa tun tokka oɗa, tamamuye gooto no waawi huutoreede ɗiɗi ɗino. Ka madhabu kan no fottana wonde si ko waɓutuuji woɗɗondirɗi, julɗeele woɗɗondirɗe, juulugol futuro haa gayna, habbo kadi haa tuma geeƴe hewti, juula geeƴe ɗen, ɓe wi ɗon tamamuye mo tamorɗa ka futuro on. Hay si hakkunde on e geeƴe ɗen ko bonnata salligi heɓaali ma, ɗum ɗon ko a juuliroyta on ɗon tamamuye mo tamonoɗo ka futuro. No wi juulir tamamuye on farilla gooto. Kono wa in tasil, si a jokkindiri on ɗon waqtu farilla mo juulirɗa on tamamuye ɗen, a jokkindiri janazatan e goyki fure, ɗon kadi no sella. O wi, ma wa sunnatan, ma ɗum sunna, bihi, e on tamamuye ɗon yahil no dagi. A tamike a juuli fana. Assalamu alaikum, fana on, ɓe ɓanni fure e juuleteɗo. Jokkondiri, taƴodiraali. O wi no dagi ka juulira on tamamuye mo taamiɗa juulirɗa mo fana, no sella ka juulira on ɗon kadi fure on. Ma ɗum sunna. Sunna ratiba, a juuli fana a salmini, ko tamamuye juulirɗa fana on. Immagol ɗon kadi watta ɗon darɗe ɗiɗi naafe ɗen, o wi no sella ka waɗira ɗum on tamamuye ɗon. Mana naafe waɗeteeɗe ɓaawo farilla mo juulirɗa tamamuye on, ɗa waawi waɗirde on tamamuye ɗon kadi. Amma noon a tamagol haa gayna, waɗa naafe ɗen, haa gayna noon wattoya farilla. Ko ɓuri lollude kon e madhab on, ko wonde hay ɗum ɗon kadi a watta. Ɓe mana na ya taamu haa gayna, ara naafira on ɗon sunna qabla dhuhur, haa gayna on tamamuye ɗon, si fana on darnoye juulira on ɗon. Mana, si a taami ka gayni, a ari, a naafiri on ɗon, ado fana. Fana noon darnoyaama. Ko ya taamu kadi, taamanoɗa fana on. Ɗum ɗo ɓuri lollude e madhab o. Hiɓe jogi riwaya goɗɗo goo, ɗon ɓay tun ko naafe juulirɗa on taamami ye ɗon, o espirali, o bonaali. Si no jokkondiri, tawi neeɓaali, a naafir on ɗon taamami ye darɗi ɗi tun, gaynoɗa tun, ɓe darnani farilla on, no sella ka juulira on ɗon. On, ɗum ɗon ɓuri sellude. On en aroyay yeeso, waggol tarji on. Tayib. O wi ɗum ɗo, wa jaza dakke lin nafli wonande naafilo ibtida'an. Ay, fuɗɗorgol naafugol ngol. Ay, wa yastabihu, o dattinoya noon al farda, farilla on ɓaawo naafi. O wi no dagi. Ɗum ɗo riwaya ɓurɗo lollude on, i no dagi ka taamoɗa haa gayna, naafirata on taamama ye ɗon. Si a gayni naafugol tun waktu farilla darnama, on tumati juulira on ɗon taamama ye kadi waktu farilla on. O wi mana, lal jum'ata, o wi tamantake noon juma, haadirun wonande tawaɗo, sahihun selluɗo. Ɓe wi kamɓe ka madhab min mufradatil madhab, no jeeya e ko tawata ko madhab Imam Malik on tun weddori hakkunde madhabuji luttuɗi ɗi, wonde juma tamantake, goyki juulugol fure tamantake sina hara juulugol goyki kin toɗɗi. Mana tawi alaa ɗon juuloowo fure on si wona an. An non a alaa ndiyam. Maa ɗum ndiyam no woodi kono a waawata ɗam huutorde sabu nawnaare. Maa ɗum yimɓe buyno ɗon salligiiɓe. Kono o faatiiɗo himo wasiino wonde ko an ardotoomo. A ari noon, ɓeyni awa de on wasiino wonde ko an ardotoomo ka juulugol. Tawi ndiyam alaa. Maa ɗum ndiyam no woodi kono a waawata ɗam huutorde sabu angal cella. Ɗo ka ɓeyni ya waawi taamaade juula fure. Kono si naa ɗum, o naayataamo juula fure on. Madama woɓɓe goo salligiiɓe no woodi, an ko ya ñobbu juuɗe, joɗɗa habbuɗa ɓe haa ɓe juula fure on. Immo ɗon yawon ka ɓerɗe wattino. Kadi, no ngalɗini ham, ngalɗini ham maayi. Mi ronko andande ɓe ɗum ɗo, kamɓe, yani kam ko ɓe ƴetti wonde tamamuye ko exceptionnel. Utilisation tamamuye ko ɓay feere ala. O wi ɗo noon feere no woodi, puisque juulugol fure wona fardu ayn, ko fardu kifaya. Joni ɓe salligiiɓe ɗo, ɓe ɗo yo juulani en. Ɓe salligaaki ɓen tamotoɓe men no yewtere to ɓay ko fardu kifaya, wona fardu ayn. Andi ɗa wonoyi ta ayyana, si tawi ko an tun, be fure on juule. Joni noon ko an tun woni ɗo, an tun e fure o. Naya surroy mo, hara juulani. Ɗo ta ayyana, woni fardu ayn. Tayib. Juma on, ko fi honɗum ɓe ini ni? Juma on tamantaake. Mi waɗi bahsu masala, mi ɗaɓɓiti, wiƴƴitike masala on. Ko mi maana jooni, tawi jooni ko angal ndiyam. Ndiyam alaa. Hino juma on darnaama. Si tawi a juula e juma, ko be sa taami. Ko waɗi ɗo ya yahu ɗaɓɓoya ndiyam, salligoɗa a ara e tawa juma gasi. Joni ko honɗum watta ɗum? Ko ya taamu tawta ɓe ɗon juula juma on, kaa ko ya yahu ɗaɓɓoya ndiyam, heɓoya ndiyam ɗon tawa juma laawike, salligoɗa juula fana. Ɓe wi kamɓe ɗo, ɓay tun juma on no mari ko lontoto ɗum, si a perdi juma on, fana on no ɗon, haray ko ya perdu juma on, juuliroya fana on, laaɓal ndiyam, salligi. Ɗum ɗon ɓuri a juulirgol juma on tamamuye. Ko ɗo o si ko o sens ɗo, naam, haray no waawi nanaade. Kono wiigol jooni, maana an no wayi wuu, no wayi ko a taamotooɗo. Maana a waawataa gollitude ndiyan, ko a nawnuɗo, an woni ko fana juulata, woni ko juma juulata, an ko a taamotooɗo, puisque a waawataa gollugol ndiyan ɗan. Inne jooni naaya, jooni ko ya accu ɗon juma on laawo ma, yaha taamoyoɗaa to juula an tun fana. Ɗum haqqille jaɓataa ɗum. Laysa maqbula. Tan ini hara na ɗum woni ko ɓe faandi. Ɗon si tawi woni an mutaayyinun alayka tayammum. An no toɗɗi e ma ko bee taamoɗaa, puisque a waawataa huutorde ndiyan ɗan few. Ɗo taamo, juulida e maɓɓe juma on. Heɓa ɓural juma on, puisque ko ɗum ɗon woni ko waɗɗi ma. A juulugol juma e fana on, ko si woni moye wo alaa no juulira juma. Si naa ɗum ñande juma, mo juma waɗɗi, shartiji juma ɗin fof no timmi e muɗum. So acci ɗon juma on e hoore, anga hara nganto alaa, o juuloyi fana, hara mo jogii bakkaatu moolanaaɗo Allah. Amma so woni ko suɓingol ko hakkunde ɗiɗo ɗi, ko imma taamoɗaa juula juma, maa ɗum salligoyoɗaa juula fana. Ko ɗo ɓe inni, kamɓe ko ɓe suɓi, ko ya salligo, ya accu ɗon, tertoɗaa juma on to. Etoɗaa no heɓira ndiyam, on tumaati, jooni, wi'en ndiyam ɗan arii wo, ɓaawo 30 minutes. Ɓaawo 30 minutes, goɗɗo no adde ndiyam. Ndiyam alaa fewndo ɗon. Kono ɓaawo 30 minutes, haray juma juulaama. So a tawtay ɓe ɗo, haray ndiyam ɗan araali, haray ko yataama. Kono si woni 30 minutes, tawi juma on salminaama, haray ndiyam ɗan hewti, on tumaati a salligoto, haray aɗa waawi juulde fana. Ɗo ɓe inni kamɓe na ya juulu juma on dey. Ko ya habbo, si ndiyam ɗan ari, salligoɗaa, juula fana. Kono ko ɓuri sellude ko, ko ya taamo juula juma on. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Si tawi neɗɗo on nganto heɓii mo, e ɗi gooto e ɗi ngantooji ɗo ɗiɗi, haray ko honɗum o yamira yo waɗ? Wo mukhatab bit tayammum, ko o yamira ko taamo. So o taamike, kanko e salligiiɗo on hiɓe fota ter. Mo bee maɓɓe, ko yamiroore Allah arnde ka Alqur'aana waɗi. Oɗa ɓura oɗa hay fus. Ko ɗum waɗi en jantoto yeeso wonde taamiiɗo on no waawi julnude salligiiɗo on. Ko waɗi mo bee maɓɓe, ko ko Allah yamiri, ko ɗum o waɗi. Ɓe fota ter. Ɗum ɗo maana ko selli kon ko wonde si tawi juma on laawoto mo, so habbike ndiyan ɗan, yo taamo, o tawta ɓe, ɓe juula juma. O wi, furuduhu, ma ɗum farduhu, kono furuduhu, la, ɗum ɗon sella, ko imma farduhu, ma furuduhu. Farillaaji taamaamuye ɗin. Farillaaji taamaamuye ɗin ko ɗii ɗoo. Mashuka wajhan. A maskugol yeeso ngo, fittugol juuɗe ka yeeso ɗoo, ɗum ɗoo koye farillaaji ɗin jeyaa. Wal yadayni lil kuu'i, e a maskugol juuɗe ɗiɗi haa ka kuu'oy ɗoo, ɗum ɗoo ni, waggol ni, ɗum ɗoo kadi ko farilla. Wan niyyatu, anniyee on, ko farilla, ko fewndo honde o wattee, ma ko honɗum tawti ɗon, o wi uula darbatayni, ko piyande aranere nden e nder piyale ɗen ɗiɗi. Ɗiɗo ko farillaaji. Piyande aranere nden. Maskugol yeeso ngo. Maska juɗɗe haa ka kuuɓuuje. Ko honɗum heedi ɗon? O wi summal muwalaatu, refti jokkindirgol ngol. Waɗa taamaamuye on nde wootere. Wonaa tappugol juɗɗe ka leydi ɗo haa gayna. Jooɗo nodda téléphone, allo? Wowla ɗon haa neeɓa. On tumati maskoya yeeso ngon ɗo. Fowto ɗon kadi haa neeɓa maska juuɗe ɗen. Ɗum noon ko faslu, adamul muwala. Ko yon tigi jokkindir nde wootere. O wi farilla jowaɓo on, sa'idun tahura. O wi e leydi laaɓundi, maana sa'id ko ko woni ka hoore leydi ɗo, imma ko wano mbuku leydi, ma ɗum jaare, ma waande, ma tawa ɗo kaaƴe, ko tawa ɗo ko woni ka hoore leydi ɗo, ko e leydi ndin kadi jeya. Ɗum woni sa'id. No sella e taamagol denndanangal ko woni ka hoore leydi ɗo, tawa ko e leydi ndin kadi jeya. No woodi ko woni ka hoore leydi ɗo, hara jeyaaka ka leydi. Wano leɗɗe ɗen ko ka hoore leydi ɗo woni, kono na jins leydi. Huɗo kon ko ka hoore leydi ɗo woni, kono na jins leydi. Haako, wano lasa, ko waalo to, lasa pute, ɗuma. Ko ka hoore leydi woni, kono na e noone leydi ndi jeya. Ɗum ɗum tamataake mum. Kono wiɗen kaaƴe ɗen, njaarindi ndin, loope ɗen, mbuku leydi ndin, eyo, wono baaɗe ɗen, bal hay jengaaje ɗen, ɗum ɗo fof ko ka hoore leydi ɗo woni, ko e leydi ndin kadi jeya, ɗum ɗo fof no taame e muɗum. Ko e feto, ko e hoore tuntere, ko e ngede, ko e koccu, e njaare, ko waande, ko tintire, ɗum ɗo fof no taame e mum, ɗum ɗo fof ko noone e leydi ndin. Si tawi hino laaɓi, ɗum ɗo yo taw noon hara no laaɓi. Laaɓugol ngol ko nooneeji ɗiɗi. Laaɓugol hara soɓe alaa e mum, ɗum ɗon no laaɓi. Laaɓingol jeya, taw naa ko wujja. Si tawi on tigi wujju leydi ndin, yalno sella ka o taamo e mayri, no yeddinira, ɓe noni o e leydi wujjaandi, ndi laaɓa. Ndin ɗon taamataake mum. Ma leydi jattaandi. Leydi jattaandi. Jooni goɗɗo no jogi ɗo sarse njaare. Goɗɗo ƴetta on, on ara wujja sarse njaare on, kañum kadi sarsa e oto am, naɓa hibboya nokku ɗum. Ka muɗum. Est-ce que sella ka o taamo e hoore ndin ɗum? Ɓe windi ɗon ndi laaɓa, parce que ko wujjaani. Ɗon, noon no jogii yeddodira. O wi, "Wa wasluha bihi." Wa wasluha bihi, jokkindirgol annuye on e taamamuye on. Ɗum ɗo kadi ko farilla. Wa waqtun hadara, e taamanogol waqtu fewndiiɗo, na taamagol mara. Ɗum ɗo kadi ko farilla. Bi maana ko accugol haa waqtu on hewta, julde waqtu, waqtu julde nden hewta, si on tigi taamo, ɗum ɗon ko farilla. So on tigi taamike o mari, on ɗon taamamuye boni, si waqtu on aroyi ara on ɗon gollata, o expiri. Annuye on, annuye on yo jokkondir e taamamuye on. Taamamuye on yo jokkondir e julde nden. No wawi jooni o wasluha bihi, jokkindirgol julde nden e taamamuye on. No sella o wasluha bihi, jokkindirgol annuye on, hara haa o ko ilti koye annuye, bihi on arta e taamamuye on. Bi maana ko yon tigi o anniyo taamagol ngol tun, o fuɗɗo taamamuye on. Ko yo gaynu taamagol ngol tun kadi, o fuɗɗo julde nden. Nde himo taamo yo taw hara waqtu julde nden naati. Jooni noon ɗo, o ɗo, e Maalikiyankooɓe ɓe lugginaaki moƴƴi ɓen, ɓe falji ɗo ka jokkindirgol taamamuye on e julde nden, ɓe sikki fayda hay na foofaango yo lombo hakkunde mum. Hakken ko jokkondirta. Ɓe ƴetti kaaƴoy, ɓe adda ka nder juulirde. Maana ko sinnama saffa. Yaa ɓe ƴetta kaaƴum kun ɗon, ɓe mowla ka juuɗe ɗo, ɓe wallina kun, ɓe fitta ka yeeso, ɓe fitta ka newe. Tawa almaami habbiri. Gaynugol ɗon, gaynugol tama, Allahu akbar wattata. Ɗum faljere. O waslu, yaltu tamoɗa yaasi. Naata, hay si, janngi ɗo wonde hay si a naafi, a naafiri on taamamuye ɗon, si ɓe darni juulugol ngol, no sella ka juulira on taamamuye ɗon. Kono koy kaaƴe wona koye addede waɗe ka nder juulirde, koye ɗo haana ka taameede mum de. Ko leydi ndin kadi woni ton, kadi fuɗi ɗon, ko ɗon taanetee. Si a egginay no ton ka defte Maalikiyankooɓe yanñaade ɓen, attayammu ala turabil manquli. Taamagol e mbukulaydi ma leydi egginaandi, ittaandi ka woni ɗon waɗa e miran hun. No ari khilaafu, no dagi ka dagaaki. Ii, no dagi. Kono yo taw hara juuɗe maa ɗe no waawi lappaade mo. Si tawi ko non watta jooni nawnuɓe ɓen, taw on tigi wata yahude yaasi o taamoyo, oɗo no sella ka o addane ka o taamo. Addangol mo ka o taamo, na addangol mo kaaƴu. Kun tawata kun yonata hay ko heewata newre junngo. Ko waɗanogol mo imma mbukulaydi, ma ɗum jaare. Waɗana mo e miran yaaju. Tawa juuɗe no lappo e nder miran ngun. Pilentiwal yaajungal. Waɗa ɗon haa hakka. Addana mo, hara o lappa e juuɗe makko ɗen ɗon, wasi tawi fayda ka leydi o woni e taamaade. Ko ɗum ɗo woni, ko ɗum ɗo woni no ma, kono addugol koye kaaƴe wallina ka juuɗe ɗe, ko koye no fof no fota ƴetteede koye bugoyo. Sabu naa non, naa ɗum woni ko faanda, fiska mazhab Imam Malik, ya jokkindir taamaamo e julde nden, wonaa wiigol naa ya taamo yaasi naataade. Ko woni, masala naa ya taamo ka ma, wano salligorta ka suudu ma ara non, taamaamo e kañum naa non, naa ya taamo toon immoɗa ara, madama ka takko juulde ɗon no woodi ka taame, ɗon aray ko ya taamo ɗon, naata juula. Si tawi non, e misal, wano leyɗe développé ɗen, tawa heɓugol mbukulaydi, ma njaare, ɓe laafi. Fof no gudorona, no waɗa arsifuji, fof ko imma ko gudoro, ma ko sima. Leydi luttuni no Allah tagirnoo ni, non fayda yiyata. Jooni hakkunde ma e juulde nden fayda no yoni 1 kilo. Kama ɗon yamata ɗum mbukulaydi no woodi ɗon. Kono sa yalti ɗon, ɗon haa ka juulirde, ɗon on fof hannde kadi mbukulaydi alaa fes, ɗon ko gudoro. E misal. Jooni non an ko a taamotooɗo, parce que a waawata huutorgol ndiyan ɗan few. Ko no watta? Sa yalti ka suudu ma ɗon, a accii ndi mbukulaydi ɗon, ma ndin leydi ɗon. Hannde kadi ɗon ka juulirde ɗon a heɓata hannde kadi ka taamuɗa. Alaa. Sina hara ko huunde nde neɗɗo moƴƴini, ma gudoro, ma sima. Ko selli kon taamo ɗon. Taamo ka suudu ma yaha. Ko selli kon ko Imam Abu Hanifa wi'i kon, Abu Hanifa, kanko tun mo woni ɗo feere. E zahiriyankooɓe ɓen. Ɓe inni kamɓe sa taamike, e sa salligike no fota ter. Fannin ko bonnata taamaamuye heɓaaki, heɓaali ma, on taamaamuye ɗon ko valable, mo waawi gollude. A waawi taamaade fana, juuliraa mo fana. Si o bonaali, alansara tawi mo juuliraa on. So o bonaali, futuro tawi mo juuliraa on. So o bonaali, geeƴe tawi mo juuliraa on. Wano salligi non no fota ter. Ko ɗum ɗon woni goonga. Alaa ko woni goonga sinaa ɗum. Few. Hay nokku alaa dalil selluɗo ko hollata wonde taamaamuye, sa taamike a juulirii mo no salminɗaa, so taamaamuye on boni. Dalil alaa hay nokku. Wonaa ka Alqur'aan, wonaa ka Sunna. Kono ko hawni kon Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓee ɗoo fof ko no yaari. Ko wonde salligi on ko nde wootere, ko utilisation gooto pet, sa gayni ɗum aray lanni. E taamaamuye. Taamaamuye on ko utilisation gooto, si a taamike a gayni haray lanni. Kono ko Abu Hanifa wi kon ko ɗum ɗon woni goonga. Idan mahagol e ɗum ɗon, ka taamo ka suudu ma, si tawi alaa ka taame ka takko juulirde, ara juulira on. Si tawi no woodi ka takko juulirde, yaltugol e yeddondiral, artamoɗaa ɗon, hara waktu on hewti juula. O wi akhiruhu, ka lannoode waktu, taamoyto lirraaji wonande jortiiɗo. Jooni ndiyan, ɗo tanƴini wonno mi heɓay ndiyan, wonno mi heɓataa ndiyan. E misal jooni ko wonɗo e yahude ka buruure, o taaka non ɗon. Ɓen ha, ndaara wonno yeeso to, nden hayno toon leɗɗe e colli, ɗum ko ka ndiyan woni tun fayda ɗum woni. Ɗo no en hewtoy toon, haray ko telen 16 heures, ɗon woni telen ka lannugol waktu suɓaaɗo fana. Ko on tumaati hewtoyten toon. Jooni non, Ino 13h50 yoni, ndiyan alaa, en taamoto ɗo juule. O woy. Ɓay tun ɓe jorti heɓugol ndiyan ɗan ko accugol haa ka lannoode waktu. Si arino ka lannoode waktu, ndiyan heɓike, alhamdulillahi, ɓe salligo ɓe juula. Ndiyan heɓaaki, ɓe taamo ɗon on tumaaki. Tanƴiniiɗo heɓugol ndiyan. Ma jooni, robinet on, ndiyan alaa fewndo ka robinetji. Kono no tanƴina non ɗo e 16h30, 16h20, ɓe addoyay ndiyan ɗan. Ɗon haray ko yo, wota o juulu fana on fewndo ka o naati ɗon. Tun ko yo habbo haa 16h20, si ndiyan heɓike o salligo, o juula fana on. Si ndiyan heɓaaki on tuma ɗon, o taama o juula. Ani lirraaji, jortiiɗo, tanƴiniiɗo heɓay ndiyan ɗan yo nennu waktu on haa ka lannoode makko. So heɓi, o juulira waktu on hara ko salligi, so heɓaano o taama non on tumati. Aayisun faqat taƴiiɗo on tun, awwalahu, ko ka arande waktu kanko juulata. No annda ndiyan alaa fes, ɗum ɗo o naa ɗuma. Imma ko taƴiiɗo ndiyan ɗan ma o waawata huutorgol ɗan. O ɗo wota o perdu, o perda as, o perda élastique. Bi maana ta o perdu heɓugol juulugol waktu on fewndo fuɗɗoode makko on. O perda kadi juulugol e laaɓal ndiyan. Jooni, ɓay o anndi o waawata heɓde laaɓal ndiyan, jooni yo juulu ka fuɗɗoode waktu. O taƴike heɓugol ndiyan, fesi mo anndi ɗo e waktu o yaltude, o heɓata ndiyan. Yo waktu o naatu tun, o taama o juula. Ma himo anndi o waawata huutorgol ndiyan ɗan fes. O waawata sellugol, o huutora ndiyan ɗan ɗo e o waktu ɗo gasude. Ɗum ɗon fuɗɗoode waktu on, yo taama o juula. Sabu juulugol waktu on fewndo ka o naati ɗon tun no jogii ɓura. Neɗɗo anndaama enen golleeji ɗin fof ko honɗum ɓurani Allah? Woni ko juulugol julde nden fewndo ka waktu mayre o naati ɗon. Woy wal mutaraddidu, waɗɗo eɓɓay to yaha yilta, tukuloo wiyata denge dengenniiɗo. Taraddudu denge dengenniiɗo. No gasa, wonno, ene wonno mi heɓay, mi tanƴinaaki mi heɓay. Oɗo alwasat, yo taamo ka hakkunde waktu. Jooni fana, wiyen ko fana on naatay 13h45. Mo tanƴini wonno o heɓay ndiyan yo ɗon e alansara, wonno heɓata. Yo habbo haa ka 15h. Si 15h yoni o heɓaali, o taamo non o juula ɗon. Ko ɗon woni hakkunde on. Ko 16h, wiyen ko 16h45, ko ɗon woni alansara on. Hakkunde 13h45 e 16h45, yo feccu ɗon e hakkunde. O muñño haa feccere aranere nden feƴƴa. Si feccere aranere nden feƴƴi, o heɓaali ndiyan, kisa yo taamo o juula. Jooni en jogii yimɓe tato. En jogii tanƴiniiɗo heɓay ndiyan. Oɗo ko yo habbo haa ka lannoode waktu. Hiɗen jogii taƴiiɗo heɓugol ndiyan ɗan fes, oɗo yo taamo o juula ka fuɗɗoode waktu. Ɗen jogii waɗɗo no gasa, no gasa, yo habbo haa ka hakkunde waktu. O wi sunanuhu, sunnaaji taamamuyee ɗi, ko ɗii ɗoo. Mashuhuma, ko maskugol ɗee ɗoo juuɗe ɗiɗi, lil mirfaqi, haa ka coɓɓuli. Wa darbatul yadayni, e piyande juɗɗen ɗiɗi ɗimmere nden. Ani ka Maalikiyankooɓe ɓen, ko laawi ɗiɗi tappata, lappata juɗɗen ka leydi. O yeetike lappande aranere nden, nden ɗon ko nde farilla. Anniyee o ko farilla. Maskugol yeeso ngo ko farilla. Maskugol juɗɗen haa ka ku'uje ɗo ko farilla. Jokkidirgol waɗa taamamuyee nde wootere, ɗum ko farilla. Yo taw hara ko nokku laaɓuɗo, leydi laaɓundi, ɗum kadi ko farilla. Tayyib. Jooni noon, hiɓe jogii lappitoygol kadi laawol ɗimmol. Ɓe wi ngol lappitugol ɗon laawol ɗimmol, ngol ɗon ko ngol sunna. Maskugol ɓorde ka ku'uje ɗo, hakkunde ɗo fawal junngo ngon. Ku'uje ɗen ɗo heɓi soɓɓundu ndun ɗo. Maskugol ɗum ɗo, ɗum ɗo ko sunna. Tartiibu jokkindirgol non ɗin ɗon sunnaaji ɗin, ɗum ɗon kadi ɓe wi ko sunna. Baqiya, honɗum heddi? Manduubuhu, ko yiɗaaɗi taamamuyee ɗin. Yiɗaaɗi ɗin, tasmiyatun, ko wi'ugol bismillah ka fuɗɗoode, nde no fuɗɗotaama ko ina bismillah, o lappa ɗo ni. Ɓay Laamɗo maaki, "Kullu amrin zi balin lam yubda bi dhikrillahi fa huwa abtar." Kono e nder hadisaaji ɗin, mi yi'aali ka windi ton wonde on tigi wi'i bismillahi nde himo fuɗɗo taamagol, maa nde mo fuɗɗo lootagol lonngal. Ko ari, ko ka salligi. Ko ari hadisaaji goo, ɗi selli, goɗɗi goo sella. Ka Laamɗo maaki, "La wudu'a liman lam yusammillah." Kono amma taamamu e lonngal, mi yi'aali. Si wonaa o hadis mo jannguɗen ɗo, "Kullu amrin zi balin lam yubda bi dhikrillahi fa huwa abtar." O wi, "Wasfun hamidun." Sifa yettaaɗo. Oɗo mi ronko anndude ko honɗum o faandi ɗo few. Mi miijiti ka ɗo. Ko wasfun hamidun. Sifa honɗum, sifa yettaaɗo. Mi anndaa ko, ma hara ko, hara no gasa. Hara ko fii tokkugol gimol ngol, on anndi jooni gimɗi ɗin, wonde ɓe adda e konnguɗi goo fii tun hebbingol. Kono hara ɗi alaa san, alaa maanaa e huunde. Kono si araa ɗon haray cotti ɗi, haray ɗa woni 1 kilo, ɗa woni demi kilo. Ɓe adda ɗon fii yo timmudu. Wasfun hamid, no waawi wonde jooni ko o sifani ma ɗo ko fii o salligi, oɗo ko sifa yettaaɗo. Maanaa ko ɗo woni exemplaire on, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude e taamamuyee. Kanko no maanaa no sifori non, ko yaa lappu juuɗe maa ɗen ɗiɗi, aranun ɗum, ɓaawo anniyagol, tawa ko leydi laaɓundi kadi, fitta yeeso, fitta ka yeeso ma, fitta ka newe ma juuɗe ɗo ɗiɗi, on tuma de lappita kadi laawol ɗimmol, haa gayna, maska haa hewta ka coɓɓuli juuɗe, waɗa ni, ɓaawo a wi'ugol bismillah, oo ɗoo ko sifa yettaaɗo. No waawi hara ko ɗum o faami. No waawi hara naa ɗum, min ko ɗum ɗo mi faami e makko. Ɗum ɗo woni kamɓe ka Maalikiyankooɓe ɓen e Shaafi'iyankooɓe ɓen, ko ni taamamuyee on lappugol juuɗe ɗo haa gayna ni, ɓaawo anniyagol, no o wi'i ɗon, kanko wi'ugol bismillah, waɗa ɗo ni, ani hoore kolle ɗin cikkaaɗi ɗo kadi ni. Si tawii goɗɗum no noti gaa, tappira ni, haa ko noti gaa ko yana. Ni ilta juuɗe ɗen, fitta ka yeeso ma. Nannga ɗo ni, nanngita ɗo kadi. Ɗo ɓuri sellude kon ko haa ɗo. Ɗo hadisa Ammar on, no ari haa nan makko ɗum ɗo no yoni. Maalikiyankooɓe e Shaafi'iyankooɓe ɓen, ɓe ɓeydi, ya lapputu kadi fahin ka leydi gaa no gertoɗaa naane ɗum ni. Tappaa ɗo ni a gayna. Jooni, ko ngoo ɗo arta maskude, kono ko ngoo ɗo maskirta. Woɓɓe inni fuɗɗo tuggude ɗo. Dayre ɗo maskanooma. Fuɗɗo tuggugol ɗo, adda haa ɗo, yiltita watta ɗo ni, adda kadi haa ɗo ta feƴƴi ngaandi ɗo, leydi ndin no ɗo, batte mum. Acca ɗo, fii ko maskiraa ga, adda haa ɗo, yiltita ni, nanngira ɗo ni, waɗa ni. E jooni batte ko ɗo lappuɗaa ko ɗum ɗo no heddi ɗo, on tuma ɗon kadi fuɗɗoɗaa ɗo. Adda haa ɗo, adda ni, waɗa ni. Woɓɓe ni la, sa waɗi ni, ka ɗimmu, ko ɗo fuɗɗa ni, takka ɗo, anndi ɗo maskanooma law ɓay fewndo ko waɗɗa ni, ɗo waɗɗa ni, a wanno ni. Kono ɓe inni, fii honɗum kadi watta ni, puisque fewndo waɗi ɗo ni, a fitti ɗo, batte leydi lutti ka yeeso ga. Jooni ko waɗɗa ɗo ni, fayda hay huunde luttaano ka juuɗe ma. Ko ɗum si ɓe inni, si a wallintinoyi ɗimmu, ɓay haray no hatonjini e ɗum ɗo kadi heɓugol seeɗa e batte leydi ndin, ya tuggu ɗo, tawa ka newre ɗo, waɗa ɗum ni, haa hewta ga, waɗa ni, ni. Tuggita ɗo kadi ni. Ka Maalikiyankooɓe e Shaafi'iyankooɓe ko ni. Kono ko ɓuri sellude kon, fii taamamuyee on ko ari hadisaaji arɗi fof, hadisu Ammar on ɗo ka Sahihayn, ko on non ɓuri sellude. Ɗaɗo maaki, anndu ko yonayno ma ko nde waɗata ni, hakaza wa hakaza. O waɗi ni. O wi no yonata non nde waɗata ɗo ni. Waɗaani. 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 Dowlitaama. O wi ɗum no yona. Nden maaki ɗum ɗo no yona. Goɗɗo goo waawataa wiide ɗum yonata. Pellet. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude e taamamuye on. O wi, naaqiduhu, firtooji taamamuye ɗin, maanaa bonnaɗi taamamuye ɗin, mislul wudu'i, no waawi wano firtaɗi salligi ɗin. Kala ko bonni salligi, haray bonni taamamuye. Mo salligi ka itti henndu, mo salligi ka itti henndu, salligi boni. Ko noon kadi mo taamike itti henndu, taamamuye boni. Ko noon kadi mo taamike yahi ka hurgo, taamamuye boni. Mo taamike memodiri e sonnaajo, taamamuye boni. Mo taamike ɗaanike, taamamuye boni. Bi maanaa kala ko bonnata salligi bonnay taamamuye. Wa yaziidu, taamamuye on no ɓeydoyi e hoore bonnooji salligi ɗin, wujuudu maa'in qabla an salla, heɓugol ndiyan ado juulugol. Si tawi ko on tigi taamorno ko anngal ndiyan, o taamike o gayni tun, ka o fuɗɗoto juulugol ɗon tun, ndiyan ari, ndiyan addaama. E awa, e awa jooni on heɓaano ɗo ndiyan. Pellet, hari men heɓaano nden, hari woni men taamike men, hari men darni juulugol ngol. E awa, no ndiyan ɗo, ɗo taamamuye on boni. Iza hadara al-ma'u batala tayammum. Haray ko yo salligo. Wa in ba'du, si tawi noon ko ɓaawo on tigi juuli, o taamike, o juuli, o salmini, ko ɗon noon o heɓi ndiyan ɗan. Yajid, o heɓi ndiyan, o wi ɗo yu'id bi waqtin, yo fillo e nder waqtu on, in yakun, si tawi laatike ko e nder waqtu on ndiyan ɗan heɓi. Si tawi noon waqtu on hara yalti, jooni o salligi, o taamike sabu anngal ndiyan, o juuli, innen ko alansara. O heɓugol ndiyan tawi naange no mutude. E wi ɗo o fillata ko hannde kadi. Kono o taamike e 17 heures. O juuli. Woni haa 18 heures o heɓi ndiyan. O wi ɗo yo fillito. Yo salligo o fillito ko o juuli kon. Kono ko selli kon, si o gayni juulude, hay so heɓi ndiyan ɗon, waɗɗaaki o fillitagol few. Si tawi o heɓu ndiyan ɗan ado fuɗɗagol juulugol, no waɗɗii mo yo salligo o juula. On taamamuye ɗon yo hayku mo. Ko ɓuri sellude kon, si tawi woni o taamike, o juuli, o gayni fes, si o heɓi ndiyan ɗan, o fillataako few. Amma si o heɓu ndiyan ɗan e nder julde nden, o fuɗɗike juulude, o heɓi darɗe ɗiɗi tun, ndiyan, ɓe addi ndiyan, ɓe inni, "Hee, wa jooni ɓee ɗoo, hay ɓe heɓaano ɗoo ndiyan, men accaano ɗoo ndiyan, ɓe fuɗɗike juulude." O anndi, yaka nder julde, a anndi ndiyan ari. Est-ce que a taƴay julde nden, yaha salligoɗaa, ka a taƴataa? Ɗo yeddondiral moɗanaagal no hakkunde ɗo, ko ɓuri sellude kon, si tawi on ti heewino darnde, yo wattu ɗon darnde wonde goo, o yaltira naafe. O salligoo, o juula. Ɗo, ɓay tun hari o gaynaali juulude, ko yo transfert anniye on, o watta naafe, o yaltira julde nde naafe, on tumaati o salligoo, o juulira e waktu on salligi. O wi ka khaifi al-lissi, yani fillotooɓe e nder waktu ɓen, ɗo heɓuɗo ndiyan, tawi waktu o yaltaali, hari le o taamike o juuli, ka Maalikiyankooɓe, aray ko yo fillito, no yiɗaa yo fillito. Wano ka khaifi lissi, wano hulnooɗo banndi. Sabu hulgol banndi, ndiyan ɗan no ɗaa, kono gujjo no ɗon. Imma himo huli, ta o accu ɗo piihoy makko koy, o yaha ɗaɓɓoygol ndiyan. O tawa yetto sojo mo ara, o tawa yetto sojo naɓiino. Jooni, o ina accu, anndi tan mi accu ɗii ɗo piiji ɗo. Mi alaa ko habboo mi ka butiki ɗo, mi alaa ko habboo mi ka marchandise an ɗo. Jooni mi taamo mi juula. On tigi taamo o juula, o gayna tun, banndi yaha. Ma o heɓa ko lonto mo. Ɓe wi ɗo, yo yahu o salligo, o fillito. Warajin e tanƴinnoɗo heɓugol ndiyam mo winɗen yo accu haa ka lannode waktu si taa mo juula. Tawi o annda ko yette sojo ma, o tewo tun, ani qaddama, o ardini, o taami, o juuli ka fuɗɗode waktu. O yahi noon ka lannode waktu o heɓi ndiyam. Himo tanƴinnoɗe o heɓay ndiyam, kono o tewi tun, o juuli, o taami, o juuli ka fuɗɗode waktu. So heɓoyi ndiyam ka lannode waktu, oɗo kadi ko yo fillito. O wi wa zamanin, e zamanu munawilan, e jonnowo kadi adima wasama. Joni ono boofojo. Ndiyam ɗannoto, kono kanko o wawata yahude addoya ɗam, ma nawɗo. Imo wawi, si ndiyam ɗam ari tawimo ɗo, imo wawi salligade. Kono wawata yahande ɗam kada woni toon. O heɓali addanoyomo. Oɗo kadi ko yo habbo, o, yo habbo ɗum haa ka lannode waktu. Si woni haa ka lannode waktu, o heɓali addanowomo, on tuma tan o taamo o juula. Oɗo kadi taami law ka fuɗɗode waktu. Tun o heɓoy noon ka lannode waktu, ma ka hakkunde waktu, o heɓi addanowomo. Ɓeeɗo fof ɓe inni ko yo ɓe fillito. Kono wiide ko selli ko fof, ɓeeɗo fof, si ɓe taamike, ɓe juuli ka fuɗɗode waktu, fillitagol alaa. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, en faami diina kam faami selluɗo, arsikan kadi gollitirgol, o jaɓanan golle ko wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Ko wa zamanin ka ko wa zaminin, al maradul muzmin. Wa zaminin wonta ɗo? Ah, wa zaminin. Wa zaminin. O maano won waɗa. Ah, kono wa zaminin, sahih. Al maradul Wa zaminin e nawnuɗo, wa zaminin e nawnuɗo, munawilan addanowo mo kadi adima o waasi, yani neɗɗo nawnuɗo wala boofojo, ma nawnuɗo waali, o heɓaali ko addanoyomo ndiyan ko zamin. Haray ɓeeɗo fof si ɓe atti, ɓe taamike, ɓe juuli law, si ɓe heɓoyi addanoɓe ndiyan, haray koye ɓe fillita. Naam. Si goɗɗo salligike, kono yaarate ni e taxi. Naam. Si goɗɗo salligike, kono yaarate ni e taxi. O ƴawi e taxi, o jooɗi, sonnaajo ani jooɗi e moggo makko. Ka taxi. Fii so hewtoyi ɗon, on salligi ɗon. Ɗo hannde en janngi on nde salligi, memondirgol hakkunde gorko e sonnaajo, si tawi ɓe memondiri, tawi wona annuye on tigi. O heɓaali kadi dakamme ko ɓe memondiri kon. Ɗum ɗon bonnata salligi, ko ɗum janngi ɗum e gaa. Ko wi ko miɗen ko si tawi yetto sojo on o annike memugol mo fii yo heɓu dakamme e makko, o memimo ɗon hay so heɓaali dakamme, salligi on boni. Si ɓe memondiri o anniyanoki, kono ɓe memondiri tum maasi waɗi. O heɓi dakamme moƴƴi noon, fotani mo haa feƴƴiti. Ɗon kadi salligi boni. Ok, ko woni le salmina on ko muskila o, reedu seeɗa on woni ɗum ko jiwo goo ƴetti reedu nata lawa damdinde moodi makko, moodi makko pende wo goo haa ɓayɗo. Ɗiɗi to e ɓaawo muɗum wo goo wona ɓe, wona kanko heɓiti, na yani na kanko ɓendu reedu ɗum. Jooni noon, est-ce que hannde kadi dewgal ngal no tabbiti hakkunde maɓɓe, ka ngal harmi hakkunde maɓɓe? Jooni noon woni muskila mo laaɗo. Buyno hakkunde maɓɓe, harmi hakkunde maɓɓe hannde kadi. Sabu ñiiri ndi, ndi wonɓe jibini ɓe buy ñaamaano ñiiri denna ko. Aran ɗum o wino, boobo o, ko ɓayo ɓe ƴaama o ne tiiɗo ko ɓen, ko moodi makko jeyi. Ɓe sattinoy kadi haa ne tiiɗo ko mi laaɓa reedo boobo na jeyi mo, ko goɗɗo mo heɓini ni. Ñiiri ndin woni muskila mo wonna aɗa jooni ɗum. Est-ce que hannde kadi wonde ka ɗo wonde ta ara dewgal ngal no tawi, ka ngal no tawi? O henni lanndal ngal ɗo, si tawi woni sonnaajo, o qirritike wonde ko goɗɗo go heɓi no na moodi makko. O ɓanɗo jooni, anndi jooni o law tawi jibini mi seeɗa no woodi. Jooni mi lannditoto, hari ko jiwo, humanaaɗo dewgal ɗon e ɗon, ka hari ɓe wondino neewi, hay ɓe jibindinino. Voilà. Jooni ɓa hari ɓe heɓidi ɓiɓɓe. Yimɓe jombinirɓe dewgal sellungal, fii goɗɗo e maɓɓe waɗi zina, bonnata dewgal ngal. Si gorko on heɓinoyi woɓɓe, ma waɗoyi zina e rewɓe janamɓe, dewgal ngal ara bonaali. Ko noon debbo on kadi, so waɗi duguloyaagal, o yahi, o yahani worɓe janamɓe, worɓe janamɓe jeenimo, ɗum ɗon bonnata dewgal makko ngal hakkunde makko e moodi makko, heddi ko bakkatuji ɗi. Jooni noon, si o debbo on tawi no sikki sakka no woodi, debbo on wii ko Ko moodi muɗum jeyi ɓiɗɗo on, ko ɗum woni lasli. An maaki al waladu lil firash. Ɓiɗɗo ko dambitirte e goɗɗo, ko si tawi ko kanko jeyi ndaɗɗudi ndin, mi maana kanko jeyi dewgal ngal. Ɗon haray ko kanko. Lasli on ko ɗum ɗon. Yo on hunduko makko fanka. Jooni noon si yahi haa o qirritoyke wonde he ene, wonaa moodi makko jeyi ɓiɗɗo on. Jooni ndaarete feere ko o qirriti. Ko pression waɗa e hoore makko haa. Si ko pression, qirritagol e hoore pression ji njani njani, ɗum sariya on ƴettataa ɗum. Ma ko mone, kanko e moodi makko ɓe haɓo tun, wonde sonnaaɓe goo no fattina ɓiɗɗo, ara ko ittagol moodi mum mone. Hara no anndi kadi ko moodi makko woni baaba ɓiɗɗo on, woni jibini ɓe alaa. O inna ɗo o ko fattu jooni, min ko ni mi heɓiri o. Fii to yo moodi makko mono. On annda gorko si ɓen mum inni mi wona an woni baaba ɓe ɓiɓɓe. Haray no sunna on tigi. Yon noon, si yimɓe haɓi mo ɓe ko ngal taƴini e Muusa e wo ko ngal o luuborto. Si tawi ko ɗum ɗon fof haray kontataake. Kono si tawi na hawri, wona pression. Ko jooɗi ko en hee tigi tigi on. Ɓay Allah no anndi. Allah ko an woni annda, kono Allah kan no anndi. Tigi tigi on o ɓiɗɗo, wona an jeyi. Haray ganni. Yo won ene, billahi ma, billahi o wona an jeyi. Ko goonga, goonga, ɓay mi tawa e Allah. Ɗo ko itiraf. Haray lanni. Na gorko on jeyi ɓiɗɗo on. Si tawi ko l'islam ñaawata, ko yo waɗe. Ɓay ko jomba. Kono no waawi wonɗo hay si na l'islam woni e ñaawude, ɓiɗɗo on kan iwti wonde ɓiɗɗo gorko on. Askintintaake makko. Kono dewgal ngal no heɓi. Ñiiri kadi ko ɓe ñaamanoo ko naande mano harmi. Naay. Ñaamanooɓe ñiiri ɓe mara bakkaatu. Ɓe inna eɗen won tigi hoora e balɗe jeɗɗi, waɗa e ɗum ɗo, waɗa e ɗum ɗa. Fof alaa. Na ko selli. Wa billahi tawfiq.